jamalla hiire mon weltare ɓiɓɓe fulɓe diine ma fedde heblu sukaɓe Afrique o beltanama e kuuɓal Abdoulaye Sarr Mouhamadou Gali Ba golle moɗon jooɗi peewi ko noonne kadi Saydou Abouba bandiraɓe tedduɓe ene wayno yewtere men hannde ƴeweten ko kewnoɗe hakkude Mauritanie e Sénégal ɗum waɗi en duttitto e tarih walla histoire gila hitandu ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetate jeenayyi kono hade nden eɗen gandi ɗeɗo balɗe tati Mauritanie ene wonde sunu hono gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Sidi Wul Cheikh Abdallahi ruttima e joomum jamma alet ene joofi altine yogeno yurmomo yaafom bandiraɓe tedduɓe so tawi en ƴeewi gilande leydi Mauritanie ndi heeɓi hoore mum adi laamade ndi ko biyeteɗo Moukhtar Wul Dadda e hitandu ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom ha ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati rewe makko ko Moustapha Wul Saleh ñande sappo lewru morso ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati lebbi sappo e laamu rewi hen colonel Ahmed Wul Bouseyfi jeegom setto ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi lebbi ɗiɗi pawɗi seeɗa o teɓɓiti e laana ndi woowa rewi hen bandiraɓe tedduɓe ko Hammed Houna Wul Haydalla ɗiɗi korse ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ha sappo e ɗiɗi bowte ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetate nayyi ma wiya Wul Sidi Ahmed Taya sappo e ɗiɗi lewru bowte ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetate nayyi ha tati juko ujunnaji ɗiɗi e duuɓi joyyi Eli Wul Mohamed Val ujunnaji ɗiɗi e duuɓi joyyi ha ujunnaji ɗiɗi e duuɓi jeeɗiɗi Sidi Mohamed Wul Cheikh Abdallahi sappo e jeenayyi setto ujunnaji ɗiɗi e duuɓi jeeɗiɗi ha jeegom jukko ujunnaji ɗiɗi e duuɓi jeetati eɗen mbiya yo geno yurmomo yaafomo rewi makko ko Mohamed Wul Abdelaziz jeegom lewru jukko ujunnaji ɗiɗi e duuɓi jeetati ha goo lewru août ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi jooɗi e jappere hande oɗo saaha ko Mohamed Wuldu Cheikh Mohamed Ahmed El Kazwani ko on jooɗi hande e jappere he no bandiraɓe en neldi dendagal Mauritanie duwa o ko noon woni aduna eɗen gandi kanko Cheikh Abdallahi ma mbiyen Sidi Mohamed Wul Cheikh Abdallahi ko kanko e Ahmed Wul Dadda jaaduno hoore Bowal e sumgoji te kanko kadi ko kartal joƴƴinnomo ni woni bandiraɓe tedduɓe Sidi Nawirayi Ahmed Jebbili lawɗina Sidi ko lamɗo gendi Mauritanie o wondi wondore lamɗo
adorande ñande 19 lewru setto ujunaji ɗiɗi duuɓi jeeɗiɗi ko kanko woni civil gadiɗo laamade caggal sumgo labtungo gila Mauritanie heeɓi jeytare mum e hitande 1960 tawi waɗani guyka. bandiraɓe tedduɓe nduɗo lewru kadi eɗen gandi nogas e jeetato sagata ɓalejo pittali mumen joɓanoma eɗen mbiya yo gueno yurmoɓe yafoɓe bajjo nannaɓe aljanna waɗa barke e koɓe ɗacci. bandiraɓe tedduɓe mbiɗen hannde duttituɗen ko Mauritanie e Sénégal kewke bannoɗe hitande 1969 ma wot jalluɓe noon nanɓe ɗum tan cikka ko joni joni waɗi ala gartiri hakkillaji mon. bandiraɓe tedduɓe nde fiyande ɗi mereyankore yawti woni deuxiéme guerre mondial leyɗele Afrique gonno koye jimadi halfinaɓe ma mbiyen jimadi halifaɓe tengti noon e kalifandi leydi Faraysi. nde leyɗele ɗe goni e koyɗe yidde heptude ndimagu mumen e nder leydi Mauritanie sikki ala bandiraɓe yimɓe anduɓe ɓe gonno ko yimɓe ɓaleɓe. ɗum saabi e nder on ɗon tuma safalɓe waɗeɓe ɓe jinno kañumen jeytede koye nder leydi mbitendi ndi Maroc. sabu mabɓe yananede so tawi leydi ndi heeɓi hoore mum ko ɓaleɓe laamotondi ko ɗum addanno safalɓe ɓe yidde jeytede e nder leydi mbiyetendi ndi Maroc. koye nder on ɗon saaha bandiraɓe tedduɓe hono Léopold Sédar Senghor gonnoɗo lamɗo gadano leydi Sénégal e Félix Houphouët-Boigny gonnoɗo hoorejo leydi Côte d'Ivoire ɓe jiitodiri e Moutar Ould Dadda gonnoɗo kañumne hoorejo leydi Mauritanie gam wallude ɗum beele ma Mauritanie won leydi timmudi sabu ɓe paami soɓe lammini ɗon ɓaleɓe safalɓe waɗeɓe ɓe ko dogoɓe ina jalta leydi ndi. ko noon bandiraɓe tedduɓe e on ɗon saaha Maroc ne kañumne salinoma Mauritanie wonne ko ɗum saabi Mauritanie foof hemnode hoore mum e hitande 1960 nde heptina to fedde dowlaji dentuɗi ko hitande 1963. so en jurnitima no moƴƴi en tawat Sénégal e Mauritanie ko leyɗele ɗiɗi gonnoɗe kadi less jimadi leydi Faraysi keɗɗe hirnague Afrique. kono bandiraɓe so tawi leydi haalama alay saago faggudu mum ina foti haalede to banggue faggudu leyɗele ɗe kadi ɓuuri yarude koto banggue ndema awo e gaynaka ɗum noon ko kanji ɗiɗi foof. leƴƴi majji kadi taariɗi maayo banggue rewo e worgo foof so en ƴeewi gurdam majji ko gootam to banggue faggudu kadi ɗem ɗe jeeyiji kono so tawi en belama mbiyen ko haalpulaar en tan jimno ɗin ɗon jeeyiji saabu mumen jeeyede e on ɗon diwan. ko kamɓe tan jimno ɗino jeeyuji saabu mabɓe jeeyede mbiɗen e on ɗon diwan. ko gonga ni bandiraɓe tedduɓe ɗum kadi ittata
e nder leydi Mauritanie leƴƴi goɗɗi dolnudi kadi ne ngoodi ɗum woni leƴƴi safalɓe. kono paamen kadi hay ɗin ɗon leƴƴi ina mbaɗi tan kañumenne ɓurɗi jogade sembe e nder leydi ndi. so en dokki yeru mbiyen safalɓe waɗeɓe ɓe enen fof eɗen gandi ko ɓen ɗon kadi ɓuri jogade doole e nder leydi Mauritanie ndi. kono bandiraɓe tedduɓe so en tungnima e dawrugol leydi Mauritanie mbiyen ko leñam leñamagu ɓuuri teskede. hayso wonino e Sénégal hayso tawi leƴƴi ɗi ine kewine walla ine certi firtani kam guri balli ɗi ine certi. ngam goto hen foof woni koye saago mum. so en tungnima bandiraɓe tedduɓe e dawrugol leydi Sénégal mbiyen potal yimɓe ine teska. e ko ɓenni Sénégal e Mauritanie hay goto humpanoka koɗe leyɗele jokkodirnoɗe no feewi, jahodiral moƴƴal, jogodiɗe kadi gurdam gotam. ko ɗum waɗi koye hoy leyɗele kewɗe ina daari e yidde safrude nden ɗon uure wonnode hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe. e nder diwan Bakel arrondissement Diawar falde Tamba e dow Dunde Koore. e nder Dunde Koore mbiɗen wonde e nder maayo Sénégal feññini fitina mawɗo no feewi hakkude remoɓe Sénégal jeeyaɓe e nder wuro Diawar e aynaɓe gueloɗi Mauritanie naɓe. ɗum wonno ko ñande 9 lewru setto 1989 gardeɓe Mauritanie naɓe ɓe pelli remoɓe Sénégal e Dunde Koore ɓe mbari hen ɗiɗo ɓe dahi hen hewɓe. caggal bandiraɓe tedduɓe caggal nde hunde leyɗele Afrique puɗɗi jeytude ndimagu mumen fedde leyɗele dentuɗe e fedde gotago Afrique mbaɗi sarɗi wonde leyɗele keɓɗe koye mumen ɗe keeri mumen mbawa darade so wona ɗo halfinaɓe ɓe ɗo halfinoɓeɓe ɓe darnunoɗi ɗo ko ɗon tan keeri ɗi mbawata darade. e nder sarɗi mo Farayse wanno keerol hakkude Mauritanie e Sénégal ñande 8 lewru bowte 1933 ɗum lumbini jeeyi Sénégal maayo ngo nuddidorino. bandiraɓe tedduɓe Mauritanie hoore mum gonɗini e nder jayde mum nde wanno hitande 1967 wonde wona maayo ngo woni keerol. saabu jeeyi leyɗele ndemeteɗe ɗe wirgo ñaamo maayo ngo no didorino eɗen gandi e on ɗon saaha capato alano hen jeeyi ko ɓaleɓe ɓe woni ɓaleɓe hufnoɓe maayo ngo tan jeyno leyɗele ɗe. te kadi bandiraɓe tedduɓe paddal kadi alanano hoɗɓe dande maɓe ɓe hutorade leyɗele mumen no hannirta ni to oɗo banggue e to banggue. kadi mbiyen e on ɗon saaha miijo barosuji ɗi alano nde barosuji ɗi kadi miija hakkude Sénégal e Mauritanie e leydi Mali e te leyɗele ɗe ngala ngaalu ngam liggade barosuji ɗi deke alay saago maɓe ñamle kalisaji jobdi mum kadi fawe e leyɗele golleteɗe ɗe.
bandiraɓe tedduɓe, ni woni mbiɗen alay sago ɓe ñamle kalisaji ngam ɓe mbawa liggade barasuji ɗi, ko ɗum addani peeje daɗɗede yo jeeyiji ɗi mbatte juuɗe laamu gomuji communauté rural darna e tottirde kadi wone leyɗele ɗe laamu wawi tottirde. woni Mauritanie safalɓe ɓe ngalano guese e dande maayo he, ɗum humpano hay goto, ko ɗum kadi saabi ɓe dutti e heptude leyɗele, ko ɗum waɗi e hitande 1993 remoɓe Sénégal e safalɓe nangodiri ɗo Matam ɗo ngam safalɓe ɓe yinnode kadi feccude guese mabɓe keɓa hen kañumen hunde. E nder on ɗon fitina safalɓe jeegomo mbarama hen, caggal ɗum laamuji ɗiɗi kadi jooɗodi battidi masalaha. bandiraɓe tedduɓe, nden woni laamuji ɗi jiitodiri joom leyɗele en ɓe batti remde leyɗele mumen. E on ɗon tuma laamu Sénégal yoɓi iddiya safalɓe jeegomo waraɓe ɓe jomno ɗum ko hitande 1997. bandiraɓe tedduɓe, garde Mauritanie najo kadi felli suko goto ina jeeya gabaɓe caggal nde laamuji ɗiɗi kadi jooɗodi, ni woni Mauritanie kañumne yoɓi iddiya suka baraɗo. heewi ko safalɓe ɓe gaddata gueloɗi mumen ina bonna guese remoɓe e dow wiide ɓe keerol woni ko maayo. ko ɗum aynaɓe Mauritanie nangodiri e remoɓe Sénégal ha yimɓe ɗiɗo maayi hen. kono ɗum foof haɗani laamuji ɗiɗi wadde kadi no mbaɗanno. kono bandiraɓe tedduɓe, fitino ɓeydi ɗum ko nde Djibril Wul Abdallahi wi tawde ko yimɓe ɗiɗo tan maayi ɗum Moussa en foti tan ko waɗede masalaha. mbiɗen bandiraɓe ɓeydi fitina konde Djibriru Wul Abdallahi wi tawde ko yimɓe ɗiɗo tan maayi ɗum Moussa ni foti tan ko waɗede masalaha. ni woni bandiraɓe Sénégal kañumne sikkanno ko kanko Djibril Wul Abdallahi o ari ko yafnade ɗum, saabu haade makko arde Dakaru tawi jagorgal Sénégal kalfinagal nder leydi hono André Sonko yehino toon. kono so en ƴeewi ngol ɗo konngol jagorgal Mauritanie kalfinagal gueɗe nder leydi jabti e inde leydi mum, ngol konngol ala ko ɓeydi so wona finnere e laamu Sénégal. ko ɗum waɗi tooke ɗe ɓeydi ha jibini ko jibini ko hono barodiral e bonnande jawɗele Nouakchott, barodiral kadi
e bonande jawɗele waɗi to Dakaru. Ni woni bandiraɓe tedduɓe ina reɓa ha yetti e diwan Dane Maayo nde no didorino e gonɗinde mbiyen ɓamtare ala ɗo dejre ala ko ɗum saabi kadi fedde gotago Afrique e gardugol Moussa Tarwore lelnude nelde toon nulaɓe mum to Dakaru e to Nouakchott hoto fitino ɓeydade ngabbude ni woni ha diwa ɗo diwiɗo bandiraɓe tedduɓe Hassane Dé hoorejo leydi Maroc kañum ne neldi yimɓe mum e leyɗele ɗiɗi ɗe e inde dental leyɗele Afrique banggue rewo e hoorejo fedde gotago Afrique e hoore mum kañum ne rendini jagorɗe leyɗele ɗe foof woni leyɗele toppitiɗe nder leydi e caggal leydi to Bamako lamorgo leydi Mali. Ko nden kadi jagorgal hen leydi foof holliti hujjaji mum ko nden Sénégal namdi hettere nde lumno Mauritanie tawa tugni koye sarɗi mo Faraysi lelnuno e hitandu 1933 kadi ittunoɓe e nokkuji mumen foof dutte e galleji mumen dokke kadi foddeji mumen ha timma ni woni bandiraɓe tedduɓe Mauritanie hoore mum kañumne namdi yimɓe mum dumbanoɓe e nder leydi Sénégal yo gartir teɓe jooɓe iddiya yimɓe mabɓe waraɓe ɓe te jawɗele mabɓe bonnaɗe ɗe foof kañumen foof jobte e gardagol jagorgal leydi Mali nder leydi e caggal leydi nden jonde nanodiral heɓaki caggal nde jonde nde fusi leyɗele ɗe batti mallodirde e radio ji leyɗele kewɗe kadi jabɓi hen koyɗe moƴƴe no fewi hakkude Sénégal e Mauritanie kono bandiraɓe jaɓɓal ɓurgal mantinde ngal woni koye juuɗe fedde gotago Afrique ko ɗum saabi kadi nde hoorejo fedde nde wayli hono Husni Moubarak e lewru morso to Addis Abeba leydi Éthiopie fedde nde kadi yuɓɓini goomu toppitigu yitude feere no jaam heɓira hakkude Mauritanie e Sénégal ko ngunɗon goomu rendini ɗeɗo leyɗele jeegom Égypte Nigéria Zimbabwe Tunisie Togo e leydi Maroc ko ɗeɗo leyɗele jeegom pottiti toon to New York to dowlaji dentuɗe Amérique e batu pattam lamu fedde leyɗele dentuɗe e tawtoreɗe kadi jagorɗe leyɗele ɗiɗi ɗe hono Mauritanie e Sénégal bandiraɓe tedduɓe jagorɗe toppitiɗe gueɗe nder leydi e caggal leydi ɓe berlodiri miijoji e tobɓe jeegom hono hoorejo fedde gotago Afrique lelnuno ɗen toɓɓe goni goo toɓɓe radande ɓe dartina hara e mallodira radio ji toɓɓere ɗimmere jahodiral hakkude leyɗele ɗe ɓamta toɓɓere mabɓe tata ɓerde ɓe duttodira kadi yimɓe e ittunoɓe e nokkuji mumen toɓɓere nayi ɓerde goto foof neɗɗo mum jooɗono ɗum e leydi gondi ndi ko wiyete ko ambassadeur
toɓɓere joyɓerde ɓe dartino keerol hakkunde maɓɓe toɓɓere jeegom ko hooreɓe leyɗele ɗiɗo ɓe jooɗoɗo ɗo gotel jewtida ƴeewa famodirde e ko waɗi ko. nden jonde noon bandiraɓe tedduɓe waɗani nde wonno saaha o heedi kono gila nden nde jooɗaki hoorejo leydi Mauritanie hono Wultaya wi toɓɓe jeegom ɗe foof hay hen wotere hawranani ɗum saabu sarɗiyeji namdi ɗi timmani caggal ɗum gardiɗo fedde gotago Afrique toppitiɗo kadi yitude beldal hakkunde Sénégal e Mauritanie yuɓɓini jillu labtugu no feewi e gardugol jagorgal leydi Togo kalfinagal gueɗe caggal leydi e nder leyɗele ɗiɗi ɗe bandiraɓe tedduɓe ni woni ɓe jottima Bakel Jawar Dunde Koore ɗo haare nde wannoɗo ɓe jettima kadi Wourossogui ɓe jettima kadi Ɓoki Diawe ɓe jettima Djoum ɓe jirlima e Lissa Tall hade mabɓe fatude Dakaru kamɓe nelaɓe ɓe jettima kadi e koɗanɗe artiraɓe ɓe jillima kadi to Mauritanie ɓe jillima to Wuro Kay Hayɗi Guide Maka e koɗanɗe yimɓe artiraɓe ɓe kono kanko jagorgal Togo e jagorgal leydi Égypte ɓe kolliti addani ɓe ñawde leyɗele ɗiɗi ɗe ala addi ɓe ko wimbiyade tan woni yirlade e ƴewde no beldal artirta kono kamɓe addani ɓe ñawde leyɗele ɗiɗi ɗe ɓe jiiɗi ko hebde no hunde ko laaɓi ngam ɓe nawtana hoorejo fedde gotago Afrique ko on ɗon hoorejo fedde gotago Afrique ko on andi feere nde waɗata ko on woni Husni Moubarak e on ɗon saaha bandiraɓe tedduɓe dental leyɗele julɓe woni aussi wirlima deejere e leyɗele ɗe ɗiɗi foof ni woni ɓe mbi kadi bonande jawɗele ɗe yo dartine ko yaawi ko yaaci ko bonnano ko kadi ɓe qiimi ruttude ɗum ni woni mbiɗen ko bonnano ko ɓe qiimi kadi ruttude ɗum e nder ɗum Mauritanie qiimi kañumne jawɗele mum tolnima e 3 milliards koɓe bonnana e nder leydi Sénégal hono Abdou Diouf hoorejo leydi Sénégal kañumne haali e haalirde RTL woni radio télévision Londres wonde kañum yiɗi ko safrude saqqaji duumiɗi so wona ɗum ko waɗi ko koko wattata e tugnade kadi e sarɗi moɓe banno mo fedde gotago Afrique waɗi o yiɗi andude kanko Abdou Diouf ko holto leydi makko haaɗi to banggue rewo ni woni bandiraɓe wi kadi ittanoɓe e nokkuji mumen ɓe foof yo dutte e koɗorɗe mumen ko yaawi e ko yaaci ko ɗon woni ɗo Mawiya Wultide Ahmed Taya wi haade ko haala keerol kañum joddotako e Abdou Diouf e gardugol jagorgal Égypte kalfinagal gueɗe caggal leydi
yuɓɓini pottital to paari hakkunde jagorgal Mauritanie e Sénégal balɗe ɗiɗi. minen bandiraɓe balɗe ɗiɗi pawi hen woni kadi jaggodiral hakkunde Dondu e Ngawle, ko ɗum kadi waɗi soldateɓe leyɗele ɗiɗɗe gostodiri piyanɗe waɗi mayɓe ɗiɗo e soldateɓe Sénégal e bonande mahateje. So en mbaɗi yeeru poste Dondu ko ñande hen bonna e juma Ngawle ko ñande hen kañumne bonna. To banggue Mauritanie wiyama won guure duppa soldateɓe joyo ma jeegomo mayɓe e civil en hewɓe boomiɓe. caggal ɗum ñande alerte nayi colte 1990 dille mawɗe kadi mbaɗi e nder laamu Mauritanie hono mbaylandi kulɓinidi no feewi ngam teskade joguinoɗo konngol luural hakkunde Mauritanie e Sénégal hono Djibril Wul Abdallahi Yante. ko kanko Djibril Wul Abdallahi koye ɓurnoɓe ɓallade kadi Wulta Yawo Jeeno. leñol makko kadi wiyeteno ko Bidani. mbiɗe leñol makko wiyete ko Bidani, ngol leñol noon ko dolnogol no feewi e nder leydi Mauritanie, kadi ko kangol ɓuuri heerorade leñamagu e nder leydi Mauritanie. bandiraɓe tedduɓe on ɗon saaha lomtimo ko biyeteɗo Sidina Wul Sidiya, on kadi ko goto e koye hoyi goomu soldateɓe kisal gendi leydi Mauritanie. o jeeya kankone koye leñol biyetegol Taraza. ngol leñol ina jokkodiri no feewi e ɓaleɓe eɓe mbaɗi ni tijjaniyankoɓe e sarifaɓe. eno teska kadi e gargol Ndiaye Kane koolaɗo kuuɓal goomu soldateɓe kisal Mauritanie. ene teska kadi ha joni Dieng Oumar Harouna kañumne waɗa jagorgal awo e Mbaylandi. ene teska hen kadi Hamdi Samba Diop waɗa kañumne jagorgal Ñawoje. ndiɗo Mbaylandi wonko ndi jibini so tawi en jeccitima caggal ma en taw dawrugol Mauritanie ina joguino kadi ñiŋoje mawɗe no feewi e hakkunde leyɗele e dow leñamagu hakkunde guri ɓalli. ina soyna kadi ngoɗo waylo ma addu hendu hesuru yamru e luural Sénégal e Mauritanie. beele ma ɗum won walla wonata taw goto hen foof mbiɗen beele ma ɗum won walla wonata tawi goto hen foof ene nanggui to nangguno. ɗum noon alay saago goto foof ma sammina eko joguino ko ɓe duttodira e jewte ɓe ƴeewa famodirde ɓe gostodira miijoji ngam kala ko nanodiral ala ene wayno gasata. kadi mbiyen kala ko nanga accaka gasirta koye fiyande. Diouf wi kañum tugni koye sarɗi fedde gotago Afrique dartinde keerol. so fedde gotago Afrique kañumne ronki dartinde keerol rokkata ko oni e te pelle ɗiɗi ɗe foof. hono oni e oya ngala kadi
laawol tawde leyɗele ɗiɗi to batte keerol mbiyen bandiraɓe ɓe ngala kadi laawol ñaawde leyɗele ɗiɗi to batte keerol ɗum jogii ɗum kadi ko fedde laahe e dow nanodiral leyɗele ɗiɗi ɗe fof tawi kanji ɗiɗi fof kadi ɓamdata beele ma taaya yah laahe walla ma juufoyoɓ jawɗele iddiyaji ɗi taaya wiiɗi e holno ɗum wayata